نعم هاري ونجارم بوي دكتور مفتنا نعم هاري نوودي صنع ب لدو كانكو دوهي بلاندي ببيني و هاري كام بتايكو بوان نو كاميدن تون بيويتون جوني كو بدوغينا نو بتاكسي موتو جون نو نياندغو بفوتو نو غدو هاري بتابي اوتي كونو اوتي ما يالي دونغي دون تاي اوتي نو ايوي كالبتاني نو فوكيتي هوتو غل كسودو اوتابا دونكا دي موتو yon non wonir non ha be nyawndi modon ha be jetti mo be nabiri mo ka flawa mabbe dun ko hella ka fore ton be nabiri mo ka flawa mabbe ton wono ton ha o mai kono be andali ko sabu ko tappa ko wari mo kasi ko nawnare nde o nawnu non de wari mo jon be fala andugol ko honno kambe be gerdata dun don joni bay be yetama o yamai hare ko do landal mabbe gal ne bi ko gal adda tay ko docteur ko chek julde noy me marangongal yeto mo ande kadi mi ko dollar euro mi marante wona sifade lande metti de finani inshallah watalde mara ko dinar dinarul bahraini si ko don yo mara na ara bo buy na beni yunsabu al hadithu ila aqrab awqatihi qaida ka gawad al fiqhiya beni hunde swadi de askin tinte zamano wurdo battade wadugol hunde on hunde den on joni nde mayde do ko o mayi ko ko enaunare den askin tinte ka ko etappande den askin tinte joni ko naunare den woni ko buri battade hadis on kono joni darete si tawi tappande nden tiidano ha tawa dum don no tanjina dum don tu wona tasabu warata joni kono naunande no tiidi naw o mayoyi dum non ara ko naunare den wiete ko den woni sabu makko si tappande no tiidu no ha faida den don tanjina on ti yulata den don bay so nauno yi naunare go watti ke hore don ara ko ko tappane den ko wiyete ko non sappa non do joni welafi woni ko jilpi ko moƴƴi kon ko mi tanjini kon si ɓe wawi humpondirde e siɓɓe makko ɓen ko yoɓe humpondir e maɓɓe ɓe toroɓe yaafagol diya on ɓe toroɓe yaafagol diya on ɓe waɗa kaffara on hara ɓe yalti e jibiliwi da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka nala sallallahu alaihi wasallam maki accutu ko sikki sakka ma woni mum ko benno ma ne wadi sikki sakka yaha ka pellet si da jonni be etikewe be humpondiri e mabɓe ɓe torikewe ɓe yaafo ɓe diya on ma ɓe jonni ɓe goɗɗo ɓe muñike ko lutti kon ɗon wara ɓenne wali kitale gon sengo ɗon si ɓe waɗi kaffara on ko ɓerinɗi yetta sojo si ɓe mari si ɓe mara ɓe arme yiiɗa ma gasa ma walla ɓe heɓa goɗɗo No. Si ɓe memaɓe ɓe lannaari so tawi ɓe lanni ara ko ɓe horu lebbiɗi ɓe jokkidirat ɓe ndaara e zamanu ka weli horude taw feenu ɗon no ɓunni ñalle ɗe ɗe juuta ɓe wakkilo ɓe gattana ñiije ɓe hoora ɓe ara e ɓernde waalike ɓe iwi e sikki sakka kono noon mi faami e masala on o millahi tofi nam hara on jaram boye docteur mbeltanam nam hara ni fayde inshallah joni mi faale tun hara yi jettu lande didi hara darde do hande bismillah nam hara docteur bedo ko landi ko be inni wo kambe be faala andugol do gandi joni ka meden ton si juuf buy fokkiti do hajju be wayno to gorol e dewol e ko nandete si gam dum do fo hara ko dina ka wi e dum do no moƴƴi larme sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no yamiri en wonde sa fokkiti yaagol nokkugo haysi na hajji sa fokkiti yaagol wayno allah waɗa e barki ko yimɓe du'antuma ko si kala mo waynda hay gañoma o inna yo allah moƴƴin laawol ngol haysi ko ka hoore toni allah reeno allah ayno hara mo faala ya luttoy toon hara no moƴƴi woni ko taw wayno tun joni hollori awa hollugol awa he andi mene men fokkiti makka amin fokkiti makka o waynagol ɓay on tigi anda si artuye wayno toro yaafiye ɗum non ara e laala mum no dagi nam joni noon ɓe tawata ɓen kadi hara si tawi woni noddiraka alaji en hara ɓe monoto ɓay ɗum ɗon hara no tokkodiri kon ɗum woni fi ɗum ɗon kadi ɗon ɗon aray ko maande wonde on tigi naafi allah o hajjiroy aray ko yii wono wulɓini ha
odum hajjuji boy mi do wallahi mi do ma pani hore amma pani wonbe hajjoyde ben sabuna ara isaayi himbiri gigirna e gidi gadaare ko na wadede ko ngata way non nanda e ko fi Allah wona wadede nam kono wadi alhamdulillah sukabe men joni sukabe boy joni skambe sibe yayi simple be arta e tumbe jokka activite ji mabbe dimbe ala e jawra do jolda do wada ka ne kala hoy kare hoy parane joddine daawo alhaji alaji saawi alibe alaji wobbe ko taabe alaji be yegitanta ma dum hanjan ne ma nam ndon hala en holbini ha taw hara fi Allah tawaka en nam nam hara on jaram buyo etam nam hara ilanda hikinganga long ko wobbe go e sakitinganga no gasa ngeta bonus bonus ande ko samedi na menega ko vendredi bonus o wodi ha inshallah hara be do ko sonnabe ko wontirbe hella leede takko kameden don kono ko leede anglophone non jonnon kambe wo ko buri ton himbe ben be wondi ton himbe hara wona julbe jonnon ben don ko be kautal kono kambe to wano innugol jombindirgol e ko nante sigalun don ko tuma be fayda mabbe jidi ha be gayni non be nabbe jombindirde joni be fala andugol nyamete si tayoni ben don kautal be mabbe addani be nyamete est ce que no sellana be ko be nyama on do nyamete si tayoni be nyamata mo haray ko hono be comportorta hakunde mabbe kambe ben don haray ko ndo woni landal mabbe gal nam si tawi ko nyamete mo juldo hani nyamude ben non be addani be ara be way nyam yani kefero kef si jonni juldo nyamete dagi do nyamu gol no sella kaunti gi nyamu nelala men sallallahu alaihi wa alihi wasallam tawadda min mazarati mushrikati o salligi ke ndiyan on dange sasa hun debbo kefero o jonni mo ndiyan nan o ki mo ndiyan nan yo salligo salligo de ngandi al yahud yukadi addanmo koingal dammo juda dum kon ta koingal dammo juda ngol tay mo ton poison ko bayo banni nyamugol o jibril yeti mo wonde ko poison no derto ande do ko accir nyamugo sa poison ona fi ko oda neldim no dagi joni fi be wala sifa dim piji ha be jato ndira be jom midure baaw dum aslan tawongol ke fera gangal kon no muri bonde wama badal kufri min dhambi ala bakkatu to ni keferaga kono don non harata har min ta nyamete mabbe on sikku mo juldo dagi nyamugol wabillahi tawfiq nam haray on jaram buy docteur on weltanam haray men jarni on tiktik yon hande ko do wonde darade nam haray mi falete haray yon beedi tangen seeda ko yowiti fi di do platform ji woni ko platform comme darsi ji modon di fo woni don yani application ji dude dinativi on bayru wano kadude dinativi don se jetti nini karma ko be meden ben ton fu be tawata harano wadude hito ka dumaji do ma dum hitoji mabbe no addede do haray himo kala mabbe no mari ton ko tawata hara si oti nati don wawa hiugol yani karma ko be fonno mobindira joni nokku gotum oti sino fala hedagol o wawa tun natugol don o wawa hedagol wano non kay onon kay darsu mondi ko tawata kon hara defte ko himbe ben falete kon fu jangugol do nini de wondon don jannude haray no mobindira don nokku gotum oti ko yonatu tun haray ka application na kay ko satti ko telecharge tun application o nata der ton haray oti wawa hiugol dum don siko jango o janga siko hedoto be wano fatuaji ko wada kon der ton be hedo haray kon no mardon ko be tanon jama on fi di do programme ji na nam ceerno alassane ya foda joni mi bangi tina do musibe be haray da rezo on yehi ton haray do haray dum dem musibe arti nam haray do musibe be ndon tous di do fata la jibi ko ngi den wada do o haray ka pidi ko buri di bodde di lanto den do ko presidente wande ono wonde wadde ko steina dum haray di ko fayre di jaba di wonda ka application ton o yodire mu do fosi ben tigi hatun jinne mu do wan gallan do tan di application na ben ka sande di da sigam ke do jaba tun ka ti di lanti den ko fu di bari ka application to be ko raron question réponse son tigi ko hatun jinne ko problème jaw ko yaha ko wada dom anika mariage
ko wala non si tay on tigi ko fi probleme ni la bal do son tigi gari ko wala do ngapahara on tigi wawa yi hendade se ko fi julde so wari ko wala do sala o wawa hendade ko yi telephone tigi fu are ko jitu tina sa ko application wala ko sati mo woni e ka Play Store be tigi yi to wadi docteur wuri hay ko wuri dum be windi ba application are inde ne duda to be wawa yi ko application are do tigi ko biete musibe ben ko ankora tende baba bo to on hiddi do e ngaro ye dum non e nyande ko musibe be wawa yi ko yibude kala ko be falta na ke mudum musibe contact yen e wale to be ko be tawata be famali o fi do wa famde inshallah Oh, inshallah. Joni haray hande ndaroto do inshallah tabarakallah. Joni Cheikh Ibrahim Allah mi nodda no jula mari ko landoten no docteur avant que dum anade haray langerde dum do landira taw haray mi nodda no joni inshallah. Ha inshallah. Assalamu alaykum rahmatullah. Haray musibe julbe on be men darude ka dum ado haray hande ko don de darade. Inshallah tabarakallah haray en jardi cerno ben do e weltanike be moja haray inshallah hande ko don de darade men weltanike on hande men ala mi anda Cheikh Mohamed Aboubakar stay don nande men do anen don hay ko 5 secondes Cheikh Mohamed Aboubakar don nande men bon haray be do be danike joni haray musibe julbe wonbe men hedade haray on jarama buy on weltanama batte partage gongol e batte daru gongol fu haray do weltana den tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on wadi joddini gal jannatu fi dawsul ala haray weltanike cerno ben e partage be ben fu e partage be ben kay de do yewtereji haray den weltani be tiktigon haray mi do wi on assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh haray den andi dimna kala fala be hendade application do Muhammad Wuri Bari on e application do edina TV on en wiibe be barka Play Store ti barka Play Store be winda ko koy tengi den winda yesa mabbe ro si be windi dum do dude ni dum be dabbita si be dabbita yaltirane be ni en do edina TV on en application do doktoron be kelika yo application do be nyotta ko kulluy koy sapoto do be wadani be telesarje mo si be telesarje o do be way nyopri gol ko yilti torde do be yilti do kadi ay wadani no telesarje be kelika yo do be telesarja o do kadi si be telesarja o do kadi haray gasi il faut di woni ka telephone mabbe haray ko ni woni ko gerdoto be ngaray tu woni ka Play Store windire ni waden dabbiten sen dabbiten hin application din diri kala do on say telesarjo din son gayi telesarjo de on uddi taydi sen udditi hayno ko ni yaltirta sen fala ma hedade en klikay e goto do do kay non ko audio di woni ka ko yi heda gon do woni fi ha sen ngari woni sen fala ma hedade e wadani tu woni bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala do kay non ne banen en yaltugol hara hidin yi o mannade do ni be hedade won be sedade haray ko nam do hin application din hayno do din TV on haray ko no men fanno hollude be encourage on be wakilo sen on ka Play Store wadan ko men holli on ko do on be den bugol nafore inshallah haray de ngani tin kala fala be hendade yido ka YouTube no organizeri yobe yo ka YouTube be winda dude dina TV sigana yido no windira do ni bindol bodon go yalta don be nyodde magol tali on ko kadi yalta don be nyodde makkum sigana yido no gerda do ni be wawa hendagol dido question response ji e dido bayanaji ka sen meda YouTube don no timmiri e no organizeri woy ko ni windirton dude dina TV so windiri ni on dabbiti on yi e sen on so yi imo o ye bindo bodon gol don wi yon abono nyodjon e maggol tali hon kon kay yalta don nyodjon e makum sigana yido no gerda do ni yewtereji feddu di ngon wawaydi hendade aroji din kadi on wawaydi hendade don kadi hino organize don andi ka Facebook do organizata don non wawa yagol haran organize yare don fala on wi ko karma ko karim hedoto har ko yewtereji on dum hedoto don si ko andukum Muhammad Wuri Bari e karma ko be yettem be ngi den feddina makoji mudum ka Facebook do fo har me den wasoyon don sena ka YouTube don warna min holiron do ni abono don on be def go nafar inshallah rayde ngandi dimna kala fala be hendade application docteur Muhammad Wuri Bari on e application dude dina TV on en wi